ko heddi ko safaruji ɗi hamni hen tan min hamnuri kam hen tan sahaji ko rafi no mbimi dow ni rafi tawa an aɗa andi oɗo rafi ko woni oɗo aɗa yanana oɗo wondi koye naggam goɗɗo ara wiyama wonde gonduɗa koye naggam o ummima an rafi ɗo mbawɗa fawde jonguma mbiya ko ɗum ɗo tawda yiiti andi ko ɗum woni walla ko ɗaminɗa aɗa wawi yiitede o farna ɗum e batte niɓɓere to mbiyatmi niɓɓere ko safaruji meɗen gande ɓaleje ɗe par ce que toon ko niɓɓere wonandimi min mo ganduɗa gandalam ala toon o farni ɗum toon tawa an ɗa yanana oɗo wondi koye diabète oɗo wondi koye tension walla oɗo ara ko AVC o wima wonde ko seyɗani o wondi tawa an aɗa andi ko AVC o wondi a yiyani ɗon seyɗani aɗa wawi fawde hen jungguma mbiya nani oɗo wondi koye AVC o wi ɗum ala ko seyɗani wondi armi rokkuma ɗum ɗo taw aɗa andi ko rokkatama ko ɗum wawi wonde foof yerodirani eko jogori safrudema ko ɗum woni partie ɓurɗo hamnade e safaruji meɗen ko jiyata taw aɗa yanana oɗo wondi koye naggam o walla neɗɗo jogo maale aɗa andi maale ɗe ɗo potata wonde ko naggam kono taw omo woni to partie ñibbiɗɗo o partie mo ganduɗa wiyete ko seeɗineji wiyete ko jinneji walla wiyete ko liggaɗo walla wiyete ko gueɗe goɗɗe o mona oɗon banggue taw an aɗa andi tigui rigui on wawi artude oga banggue rafi makko ne wawi yiitede tigui rigui kono soit ɓeeto polimo nawimo goppi nayimo to mumen to ɓe mbiya kañumen cafrtamo omon gayana omona hakka aɗa yiya on wawi artude gayana taw ko so rokkama ene yiiya ñande foof mi taw wonɓe taw mine gone safaruji ne wiiya wonde ko ɓaleɓe gondi mi adda ɗumen e oga banggue mo ganduɗa banggue min mbawi fawde hen junggo o min tawa wondi ko goɗɗum taw wona hay ɓaleɓe taw jomum nan to tamo woni to o foof ene wawi ni so addanoma law rafi o sella taw hankkadi so addama taw rafi o woni to heeɓi nde wonno nana to ɓuuri gonɗinde kañum toon ɓuuri gonɗinde nan toon ronkama yo ummo toon wona toon ko ɗum woni sahaji ne waɗa caɗele aussi rafi ko a haali ɗo haala est ce que neɗɗo wawi safrude rafi tawa anda wawa pour min neɗɗo wawa safrude rafi tawa anda ko rafi o woni ko ɗum waɗi sahaji so duttima e leɗɗe ɓaleɓe ɓe ko neɗɗo o wiyata wonde mi hokka mbaɗa heewi hokkude yeru hooram nde muusa o wondi koye hoore muusore mbaɗa jogui kiilo lekki sa yari ɗum taw mi haalani haala sernaɓe windoɓeɓe kalanmi ko haala joguiɓe leɗɗe cone ɗe kiilo lekki sa yari ɗum hoorema muusa hoorema natara muusde kono noon ko adinde aɗa yarnamo ɓurno fotano moƴƴude ko ganda holko muusi hoore nde ko woni saabu rafiji ɗi ganduɗa ene hoore ene musna hoore ene heewi kono so tawi nde o arema fof o wiyatama ko hoorema ne muusa ɗum ɗo ene safra hoore muusore way kono wiide lekki goori ene safra ñabbude temedere ni alors que an so tawi a ari hôpital sa wi hoorema ne muusa ko adinde aɗa rokke lekki ko alay saago ko machine aji namde mbiya wonde holko muusata hoore nde holko woni ɗum waɗi ko neɗɗo waɗate scanner waɗete radio ƴeewe holko saabi hoore nde ene muusa so ɗum andama fawama junggo wiyama ko ɗo tigui caɗele ɗe goni wiya aha ɗo ene dey ko lekki naggam ki safrata kiɗo rafi oɗo rafi so tawi ko rafi goɗɗo wiya aha ko lekki naggam ki safrata oɗo rafi kono so tawi neɗɗo o a arre muɗum tan mbiya wonde reɗum ne muusa o wima lekki nani kiɗo ko lekki hoore muusore walla kiɗo ko lekki ɗum gomɗum ɗum weeɓani gomɗum ɗum weeɓani par ce que ko membade on jiru kadi mo dokkumi reedu musor reedu ko sac woni toon ko terɗe ha mbayno leydi nan toon kuuse ko toon woni tekti ko toon woni jofe ko toon woni tamol ko toon woni basil coofe ko toon woni ɓooƴe ko toon goni ɗeɗo gueɗe foof so tawi heeɓi hen muusellu rafama goto ɗeɗon terɗe so dafama tan reedu ma ɗum muusat par ce que woni koye nder reedu ma so tawi noon nani nder reedu maɗa o kanko jogui ko lekki goti tan nde garɗa fo wima wonde kiɗo ene safra reedu musur ɗum aɗa andi pour min o woni koye safrude rafi mo andani rafi o holko woni saabu o ala longorde pour andude ko woni toon o ala machine aji pour andude holko woni toon holko musa toon o anda tawi kuusi o ko ñawande woni toon o anda tawi wonde ko ñawande woni koye jofe ɗe walla koye heñere nde o anda firti way kono membade ni ko ɗon safaruji ɗi ceertata oga safara ma fawa hen junggo wiya wonde ko ɗum ɗo tigi o wondi wadde ko kiɗo lekki yadata e ɗum ɗo oga kañum ko renumani muusa
way kono no mbinomi adan ni ko membade ni ko ɗum waɗi coronavirus o ko ari ko hewɓe ngari mbini mbawi safrude coronavirus kono holno neɗɗo amnorto wiyna safra coronavirus andani holko coronavirus holko firti sabu coronavirus ko virus ko mborosel ene nder ɓandu neɗɗo wonko ngel waɗata toon ngam mbawa safrude il faut ko ganda ko ngel waɗata toon ko waɗi ko woni mbawa hadde ngel wadde ko ngel waɗata ko a wawi wiide aɗa safra hunde ka anda no wayi aɗa wawi duwade noon aɗa wawi windude ayeji aɗa wawi julde aɗa wawi ñagade Allah banggue qur'ana o mbaɗa jaɓi ɗum kono noon darade ga henne wiide wonde mbaɗa safra en jii hewɓe nde coronavirus o ari nde dari ko mbigan mbaɗi safrude coronavirus kono holko mbino mbiyata tan koyo dogde joguɓe aɗa jutta hande haala muɗum dejjama sinno jomumen no mbawno safrude coronavirus tawno ko cafri coronavirus ko ɓooyi kono noon ko noon jomumen mbawiri an mbawɗa ko wasde gonɗinde mom gonɗinani noon wiyete ko jeddowo ko ɗum waɗi sahaji ne wiye komi jeddowo eyyi par ce que mi jaɓata woni gueɗe famde ɗum min natani fammuyam keddiɗo foof noon sene yiiɗi jabde o kañum hen yo jab kono noon min wawa jabnudemi ɗum saabu min kala kaɗa jabnami yataw ene ɓaggi to hunde ganduɗa aɗa wawi holludemi mi wiyani wonde kadi kala komi yiyani mi jaɓata saabu Allah mi yiyani ɗum e guitam kono mbaɗa jaɓi ɗum ayi mi yiyani Allah e guitam kono mbaɗa jaɓi ɗum wonko liggoromi ko heewi komi yirta yitaram kono mbaɗa jaɓi ɗum saabu mi yii peeñƴi muɗum ɗi ganduɗa mbaɗa wawi gonɗinde ɗum ene woodi kono sahaji wonko yimɓe jiɗata ya jab kono waɗi sahaji sa wiya gonɗinani wona gueɗe yimɓe mbiya wonde ma raw ka gonɗinani safruji meɗen ala wonani gonɗina safruji meɗen ko no addini no gaddini o no wayni ko ɗum addata jabde ɗum wawa webde wawa wonde to batte namdal maɗa ngal spécialisation o est ce que neɗɗo wawi safrude rafiji fof ene saɗi de kono noon ko mbiɗa ko kadi ko gonga neɗɗo goto jooɗo waɗa tableau winde hen rafiji fodde temedde wiyene wawi safrude ɗum ene saɗi jabde kono won jaɓɓe ɗum jiiɗa ni mbiya ɗumen wonde wodani sa wi ɗumen wodani haɓata mumen ni kono noon min wawa nadde haqqillam saabu hande hay médecine pour paama hen tan hen hunde seeɗa namdi ko jangde namdi ko jangde tigui namdi wawde famde ɗum saaha noon wawde addude lekki tawa an rafi ala miijeteɗo mo ganduɗa a wawa ɗum safrude ɗum neɗɗo yiɗat ɗum tan gonɗin ɗum ko allahu alam so neɗɗo yiiɗi gonɗin tan yo gonɗin kañum kono min kam mi gonɗinani e on saaha ne wawi wiyede wonde o safrimo o safrimo o deñi haqqille makko par ce que psychologue ko ɗum waɗata psychologue wiyeteɓe psychologue ɓe o psychologue uji ɓe ɓen cafrirtama leɗɗe ɓen cafrirtuma ko haalde yewtere deñude ɓernde maɗa ha gartere haqqille maɗa ko gonduɗa ko fo yeehi musallo ma fo yeehi a selli ceerno ne wawi joude oɗon rôle ene wawi joude oɗon rôle ittamo namoro ceerno to o jogo e ceerno o hawlare ko docteur o ronkatnomo ko ceerno o waɗnamo ɗum ene wawi ɗi mbasa nawdemo to ceerno nawamo vacance nawamo wuuro wongo o wona tan o jooɗo o hawre sila makko yiɓɓe makko yeewi makko yebba makko ɓe wayruno yiide haqqille o deeƴa haqqille o arta o sella kono an mbiyata ko biɗejo walla ceerno o safrimo eyyi kañum safrimo kono an ne wayni tawa aya ne wano safrudemo ne wano tawa goɗɗo ne wano safrudemo ko ɗum woni sahaji ene waɗi rafiji mbaɗi noon eɗen kala kadi haala seyɗani eɗen mbiya hunde seyɗani ene woodi seyɗani so tawi seyɗani ne woodi docteur o wawa fawde junngo muɗum wiya on ɗum ɗo ko seyɗani wonɗo e nder hoorema he o wawa kono ceerno o ne wawi tawa kañum ne andi seyɗani o wiya wonde ɗum ɗo ceerno o peut être ne wawi kañum ne jogui machine aji muɗum walla ne jogui wirduji muɗum mi anda ɗi ganduɗa ne wawi andude oɗo koye seyɗani wondi walla wona e seyɗani wondi e on saaha on wawi wiide ko seyɗani gonduɗa omo jogui daɗe naggam e daɗe naggam walla e simore naggam walla e ay naggam so goɗanimo ɗum seyɗani o maya ɗum ko ceerno o jii ɗum min mi wawa haalde hen haydara par ce que mi alnat ɗum gandal on banggue kono noon ko woni haqiqa rafi hoore ɓuuri wonde e rafiji ɗi ganduɗa yiitude ɗumen weɓata saabu ko rafiji complexe gaadi ne heewi complexité so joomum ittama e on saaha nawama to ceerno o eyyi kono noon yataw dey docteur o ƴeewi ha ronki yiide e on saaha o wawa fawde hen junngo makko ko adi nde aɗa yaaha eko niɓɓiɗi yaa eko leeri ko ganduɗa ne wawi fawede junngo o wawi limandemo wima ɗo dey mi yiiɗo naggam o ñawande naggam nan ɗo henna kanko ɗum ɗo wondi so o ronki so tawi won ceerno mbawɗo safrudemo walla won bileji waw nawmo toon ƴeewa so tawi on ne wawi safrudemo ayi ko ɗum waɗimi wiide affaire o ko balance kono noon so tawi wonti
yimɓe nana doga médecine moderne o ganduɗa médecine moderne o kañum woni médecine bawɗo memandema e junggo maɗa par ce que bilejo o wawa memandema e junggo ma wima ƴeew heñade ma nani mi jiiɗo ñawandenami o waɗanma foto o wawa wadde ɗum so hay somo yiya hunde o yiyata ɗum koye ceede makko walla e ɗum ɗo a wawi wiide ɗum kono noon rafiji baɗi noon to goɗanimo ɗum seeɗani bilejo o wawa memandema e junggo ma wima ƴeew heñade ma nani mi jiiɗo ñawandenami o waɗanma foto o wawa wadde ɗum so hay somo yiya hunde o yiyata ɗum koye ceede makko walla e ɗum ɗo a wawi wiide ɗum kono noon docteur mo ganduɗa kañum woni ko hôpital bawɗo waɗandema radio ha wima wonde ƴeew heñere ma nde kone ñawde on mbaɗa sikki ɓuuri wawde fammindema ko gonduɗa fawdema hen junggo ma nani ko ɗum ɗo gonduɗa e goɗɗo o mo ganduɗa par ce que ɗum woni ceerno o ɗum woni cafrotomo batte leɗɗe o ɗum woni ceerno duwantoɗomo ɗum woni fiɗirbaji o ɗum woni baɗnomo piɓol o ala e mabɓe bawɗo wiidema wonde nani foto ngo nani ko hoorema nde ñawande nanɗo kono sa waɗi radio hôpital jomum wawi wiidema nani ƴeew ko ɗo woni ñawande nde woni so tawi ene yiiyo so tawi yiyota ko wayno rafiji kaaɗi en walla ko nandi hen o wawi yiide ɗum e on saaha so tawi o ronki safrude walla o ronki yiide walla o ronki andude ko gonduɗa ene wawi o wawi wima wonde ya par ce que rafiji hay rafiji kaaɗi ene ando ko ɗum waɗi saahaji so wiyama wonde docteur ɓe donki yitude docteur ne wawi ronkude yitude ko gonga kono firtani o yiyani rafi o walla o wawa safrude ɗum e on saaha omo andi ko mala jiifi eyi docteur Sall en paami tigui e haalande maɗa golle ma jooɗi peewi a jarama namdal men docteur Sall holno jiruɗa e oɗo saaha joni hande en ji eɗen gandi eyi docteur Sall ha joni koye yewtere men Gudel Yurmede e gonɗen e radio weltare ɓiɓɓe fulɓe dine maɗa fedde hebde sukaɓe Afrique e dendagal kel saltiri e radio ngo docteur Sall en ji yoga yimɓe men saaha ene keeɓa rafiji taw ko rafiji cohluɗi wiyete urgence jomum foti heñorede joni ko wayno jomum yana tension eɗen gandi so neɗɗo yani tension so tawi waɗɗani to docteur eɓe ene wawi ganduɗa hoore maɗa dandede e rafi o wasa battinde mum woni tigui junggo e kongal wasa yaadude walla waɗe terɗe mum bonɗe walla hono ko wattata walla goɗɗum eɗen teski to guure men to saaha neɗɗo yana tension ko ɓuuri hewde he neɗɗo yana tension wiya ko naggam aleɓe walla wiya ko hendu wondi saaha jomum aɗa tension wiya ko hendu wondi heddo ene ɓuure leɗɗe ene moome ayiji ene waɗe gueɗe tawa ganduɗa hoore maɗa ko tension wondi nde andete ko tension wondi tawa hankkadi ne yettoto docteur eɓe tawa ko bonatno boni e holno holko mbawɗa famminde e yimɓe e holko mbasiytoɗa yimɓe ha mbawa andude ganduɗa hoore maɗa ɗum ɗo wona rafi sernaɓe walla wona rafi docteur eɓe e en jii kadi yoga e rafiji en jii kadi yoga e rafiji neɗɗo wonɗo e rafi ko wiyete rafi hendu walla rafi ganduɗa rafi yimol goɗɗum jahata docteur ɓe mbaɗa examen ɓe mbaɗa analyse ji foof ɓe noon ko foof yiide brosso e maɗa ɓe noon ko foof yiide rafi gonduɗa ɓe mbima haydara rafi moɓe jiiye gonde maɗa tawa ana andi ko rafi gonɗo e maɗa ne halma ɗanade walla halma ñamde walla halma fewntade ɓe noon ko yiitude rafi o en jii ɓen saaha ɓe jahata ceernaɓe ɓe keeɓa hen jaam jomum yahata ceerno safra ha sella ha ɗum natta iwa e mum ha laaɓa walla yahata joom leɗɗe safra ha sella e holno mbawɗa famdide holno jiruɗa ɗum ko wayno joni sen dokki saaha joni ko ɓuuri hewde sen dokki kadi ko ɓuuɓen joom leɗɗe en walla ɓuuri wawde huutu wawde hande wadde ɓayyinde enen joguini ɗum humpito walla cafra ko wayno ganduɗa hoore maɗa jogade caɗele goraku saabu hande eɗen jii kala mbiyo hande jogui wiyeteɓe safruji fina tawa e mabɓe kala kalɗo so fuɗɗori kam so fuɗɗoraki wortode mum kam kene jogui leɗɗe goragu ene safa goragu ne ɓeyda goragu beele joggade goragu ko beeta yimɓe ɗum ko hande ko rafi ɓurɗo hewde walla kamɓe fof mane fof kalɗo saabu saaha kadi eɗen jiiya neɗɗo jogo probléme goragu dogna doctereɓe ha tampa ronka yitude hen hoore mum walla ronka hebde hen ara hoore mabɓe ɓe cafa ɗum ha jomum wi weng ha watta yitade hoore muɗum walla debbo ronkude sowade yahata docteur eɓe mbaɗa examen mbaɗa foof tan foof sowade jomum yaaha yiye hawre ceerno windanma ñagoul Allah walla wonde ko rokkuma yalot walla ya yar Allah rokkuma hen ɓesgu walla jaaha jiiya to joom safruji joom leɗɗe en safruma ha mbatta sowade hen mbatta jibinde hen e holno mbawɗa famminirde yimɓe kadi e on fannu ha mbawa famde hen seydi Sall
eyi namdol ngal ɗo ko namde kewɗe ko ardi fof AVC mo kalɗa o ene wiye ko hendu ayi won gonɗinɓe ko hendu kono kadi ɗum jeeya koye gueɗe ɗe ganduɗa aɗa wawi fawde hen junngo ma mbiya oɗo woni koye AVC par ce que gonɗo e AVC sa waɗi radio hoore muɗum ma taw toon ƴiƴam gaddojam AVC ɗam so tawi neɗɗo o wimo wonde ko sukñi oɗo wondi walla ko seyɗane a wawa gonɗinde ɗum saabu seyɗane makko kay ko ndeɗo heddere wonde nder hoore makko ɗum woni seyɗane ɗum addinimo rafi o so goɗɗo ari wimo wonde oɗo wondi koye seyɗane a jaɓata goppamo yaha walla a safara par ce que aɗa yii rafi makko nani aɗa fawi hen junngo maɗa jomum aɗa wima wonde o wondi koye seyɗane a wawa ɗum jabde heddoro ko o jaɓa o heddoɗo no safro walla o yaha o fayro to ceerno makko mbiɗo no safra mo o yaha o fayron ɗum ko kanko décide kono noon rafi makko nande fawo junngo rafiji keddiɗi kalɗa ɗi ko wayno joni neɗɗo joni wona ɓuuri sadde fof safrude ko rafi hoore kadi ɓandu neɗɗo o ene muusa taw ko hoore nde saabi ɗum kadi rafi hoore wona rafi tan nanni rafi nan ɗon rafi hoore ne wona miijoji ne wona mesere ne wona hunde fof neɗɗo o kadi safara ko hoolare so tawi kanko woni yimɓe ne gonde rafiji ko rafiji wiyete ko rafiji psychique walla rafiji psychologique jomum taw wona ene rafa kono o woni situation mo ganduɗa omo sikka hoore makko ko rafaɗo ko dafaɗo woni yimɓe ko noon mbayi ene jogui rafiji ɗi ganduɗa wona rafi wona e makko sahaji mo sikka ko dafa taw o rafa ene woodi yimɓe kadi ene dafe ni taw ko rafi hoore jeeya koye rafi ɓurdi wonde complexe kaaɗi sa ƴetti kaaɗi ko mbiyeten kaaɗi ko ɗum radio yirta ɗum par ce que hoore nde ne way taw wala hay ñawande haydara gandi makko sa foti ɗum tawra ko gandi ko normal par ce que wona kaaɗi wona hunde ko ganduɗa aɗa wawi memde mbiya ɗum ɗo ko kaaɗi ala ko hunde ko des maladie psychique maladie psychologique ko ɗum waɗi gandi jeeya koye rafiji ɓurɗi sattude famde rafiji kewɗi ciffiredi ɗi ganduɗa ene nawe to sernaɓe ko rafiji gandi nde wonno gandi hay sono jomum waɗi radio wona ene tawa toon wonde ene waɗi ñawande par ce que ko woni ko rafiji mesere neɗɗo gonɗo e mesere sa waɗi radio hoore muɗum radio a tawata toon haydara kono mo sante ɓandu makko musiki ene wawi o santa e ɓandu makko musiki kono sa waɗimo radio a tawata e hoore nde ene waɗi mesere toon ala par ce que hoore kañum jogui neɗɗo hoore nde wonno wayata won neɗɗo o tampirta won neɗɗo o siforto sa ƴeewi gandi makko ene wawi o ɓandu muusa o jogo tampere kono mbasa tawde hoore nde haydara tampere joni gonɗo e tampere sa waɗi ɗum radio a tawata hoore nde ñaw tampere nde woni toon kono ɓandu ndu ene tina tampere nde ayi kono sa waɗinimo radio walla waɗinimo analyse uji a tawata toon rafi tampere kono noon ɓandu ndu ne muusa tinda wadde rafiji kewɗi ko rafiji koye gandi woni ɗi rafiji memde ɗumen ene saɗi wone majje ene waɗi spécialiste par ce que won rafiji ni neɗɗo rokkatake poɗɗe sa ƴeewi psychologie wonduɓe psychologue rokkatama poɗɗe on safrirtuma ko haala o safrirtuma o deeña ɓernde ma ayi wadde ceerno o on wawi jogade oɗon rôle psychologue o deeña ɓernde on o wiya ɗum arma mi safre mbaɗa joganima safara walla kanko bilejo o on wawi on yaha toon sella taw ɗo woni hôpital to hôpital ronki yiitude ɗum ayi nde wonno ɗin rafiji a wawi yiide ɗumen a wawa wadde hen photo so neɗɗo heeli koyngal muɗum heeli aɗa wawi yiide ganduɗa ɗum ɗo ko kelal sa furima yi kelal ngal so tawi kanko reedu makko heñere makko ne jogui probléme aɗa wawi fodde heñere nde tawa heñere nde ne ñawi mbaɗa radio tawa heñere nde ne ñawi aɗa wawi fawde hen junngo maɗa mais woni rafiji a wawa fawde hen junngo maɗa koye maali tan neɗɗo siforte rafi o yeru mo dokkimo o so neɗɗo wiyama o hangama a watta hoore makko photo tawa toon kaaɗi ne goni toon kaaɗi wona rafi ɗi ganduɗa ene memro junngo ko kaaɗi ɗi ganduɗa ko rafiji ɗi ganduɗa ko rafiji miijoji rafiji stress uji ɗum neɗɗo yiyata ɗum e nder ɓandu ñawɗo e on saaha docteur o so ronki yiide ɗum so yeehi to hay sin on wayni yiyade hay soko galle mabɓe o hawra e neɗɗo moƴƴo taw ko neɗɗo ko bandiko deeña haqqille makko o sella ko yahanno ko eyyi docteur Sala salminama a juurama moƴƴere Allah e maɗa ha joni ko yewtere men ɓuuɗal men gonɗen yewtere nde fuɗɗima naywude hankkadi ɓoyata uddende eɗen jiiɗi namdade noon hol wasiya mbasiytoɗa yimɓe e wiyoɓe ene cafro to banggue ko wayno rafiji diabète en ko wayno surtout diabète ko wayno tension en ha tengti noon e ko wayno diabète wiyoɓe ne cafa tawa ko safruji fina tawa ne mbawi safrude jomum diabète ha sella
sabu eɗen gandi to banggue tubakoɓe to banggue doctoreɓe to banggue moderne pili to eɗen gandi hay jabete safru ɗum safrade ɗum ha sella wona hunde wemde sabu allah pour ne pas dire wona hunde wonde e jomum jogui tan régime foti wadde e jabet ma wasa montude tawi ko montowo walla tawi jippoto jabet ma wasa jippade e gandama tawa gaddude kabo ɓe hen ko tan par régime alimentaire ɓe hen ko par wadde tawa kadi jomum teddini hen sport ɓe hen ko ma mbatta ƴettude médicament ji mumen kala saaha en jii kala ñande jomum mankera médicament ji majum ko ñalawma goto ene heewi tampude seeɗa donc en jii won wiyoɓe denɗo to banggue docteur eɓe woppuɗi médicament ji ha laaɓa gara en safruma safruji banggue ɓaleɓe safruma safruji ɓaleɓe aɗa safruji fina tawa beele aɗa jogniɗo ɗum to beele an ti convaincu kamɓe eɓe mbawi safrude ɗum ha sella est ce que ɓe mbawi safrude ɗum ha sella ɗon to docteur eɓe ɓe donkani ɗumen beele aɗa wawi safrude ɗum ɓeɗe mbawi safrude ɗum kamɓe safroɓe fina tawa ɓe beele aɗa sikki eɓe mbawi safrude ɗum ha sella ha sella to banggue rafiji ko wayno jabede en ko wayno tension e rafiji goɗɗi eyyi no mbiɗa ni a haali ɗum dow to mi yejjiri artude hen jabet jeeya koye maladie ji chronique sa andi jabet a wiyata aɗa safra ɗum min mbawɗo safrude jabet wiyatami tan ko mbaɗa fewnidde baggol kañum jogui insuline kañum woni ko firƴata e nder ɓandu neɗɗo beele neɗɗo o ene wawa ƴiƴam muɗum ne wawa contrôle de ƴiƴa sukara muɗum so tawi insuline o booni dabbo baggol ngol booni jomum aɗata jabet ɗum woni jabet ko neɗɗo mo ganduɗa baggol muɗum koko booni biyowo ene safra jabet tawa kañum anda ni jabet saabi ɗum ko baggol anda ɗum o wima wonde omo safruma han ɗon ɗi hawnade seɗɗa yante hen kadi o wima omo safra rafi mo ganduɗa way kono wiide mami haad suudu ma ndu siide taw mi sukkata hen mi sukkata ɗo siyata way kono noon wayi wiide ni way kono wiide mami ar mi hokkuma lekki mbaɗa e nder suudu maɗa mbaɗa e nder suudu maɗa so toɓi ndiyam nata e nder suudu maɗa tawa suudu ndu ala bildi suudu tan maahe ala bildi mbiya neɗɗo o nda ɗeɗo leɗɗe waɗe nder suudu ma he so toɓi a leppata ko noon tan wayi saabu jabet addi ɗum ko baggol ngol ganduɗa moƴƴani so tawi neɗɗo o baggol ngol a wawa safrude ngol saabu ko safrata baggol taw yiyaka raw ko fewnirta baggol bongol yiyaka so tawi leɗɗe ɗe mbiɗa ɗe a wawi fewnirde baggol ene wawi safrude kono est ce que ɗen leɗɗe fewnirta baggol ala yarde noon leɗɗe noon ha leɗɗe ɗe usta sukara e ɓandu maɗa walla ɓeyda sukara e ɓandu maɗa ɗum ene woodi saabu hay bisab walla follere sa yari ɗum ne wawi usta walla ɓeyda sukara ɓandu maɗa ene usta sukara tension maɗa ene usta sukara ene usta tension maɗa aɗa wawi ñamde banana ɓeyda tension ɓeyda sukara e ɓandu maɗa jara wone gueɗe yimɓe teski sa yari koyno kenkeli ba ene usta sukara e ɓandu maɗa won wiyoɓe ne usta ɗum fawi koye ñamele won ñamele ɗe ñamata sukara ma ustata won ñamele ɗe ñamata sukara ma ɓeydoro donc ɗeɗon leɗɗe noon tan mbayi kono safrude rafi ko ittude rafi o e nder ɓandu neɗɗo jabet sellata ko ɗum waɗi so neɗɗo wino safra jabet e min ganduɗo jabet ko addata ɗum ko ha watan seeɗa somi hulani mi yeddat ɗum mi yedda mo kalɗa hode famnaki saabu jabet sellata ay ko noon ko ɗum tan woni haala ka joni noon malheureusement wonɓe ganduɗa ene keɗo ɗum mbaɗa jaɓa noon ceerno mbiyowo ceerno wi wonde mami rokka kiɗo lekki sa yari ɗum sukara ma en tello hey kono so yari ɗum hande sukara ma ko tellima janggo so yarani ɗum sukara o ngabbat kono a safranimo e on saaha a safranimo eyyi ko ɗum tan woni ɗon e bandiraɓe musidɓe tedduɓe on keɗirima noppi moon docteur Sall golle ma jooɗi peewi en beltanimama no feewi e hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe ande diine maɗa siftinde on ko docteur Alioune Sall gorko mo baba Idoti tawete to leydi Canada ko kanko joddiɗen hannde e nde ɗo yewtere ko fate e cellal aade ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on mbiyama ketki malaki jaam ma en ɗaccuɗo numéro makko wonande dendagal bandiraɓe yiɗɓe namdademo walla namde bisimilla mumen so ɗum ɓenni kadi ma en ƴeew wadde ñalawma ƴeewen wadde hay sinno ko face à face ma ƴewadde so face à face so kanko so bawɗo wonde foof ƴeewen wadde ɗum e docteur eɓe walla mbiyen safroɓe taw ko safruji fina tawa ko wayno maître Adama Baldé en ko wayno docteur Djiby Sow en ko wayno ceerno Djiby Sow en Djiby Sy en
eɗen nganndi ko jogini ɗum humpito joginoɓe ɗumen gandal kadi heɓɓe heen martaba mawɗo no feewi no feewi no feewi joginoɓe ɗum peeje mawɗe e gandal manngal ɗum noon ma en ƴeewde joƴƴinteɓe kamɓe ɗiɗo gooto e maɓɓe joƴƴiɗen ɗum e docteur Sall walla joƴƴiɗen docteur Baroudi fof ɓe mbawa waddude namdal jaabolam ɓe bandiraɓe ne paama tigui tigui ko fate e safruji men fina tawa e safruji moderne keesi e koye ganduɗa hoore maɗa tawatiɗi hannde e nder hôpital uji e nder pharmacie aji musidɓe tedduɓe min garde moon ha ɗo e leefol men tataɓol ɗum noon on mbiyama ketkimalaki jamma yo jaam Allah jogumi jogo on ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba tawa kadi koɗo men hannde holno ko docteur Aliou Seydou Sall. Sino wanyali fadiga tekelenge